Jamhire mon bandiraɓe heɗotoɓe radio Joe Sar en garti hande oɗo ñalawma alet hawri ko nogas jeeɗiɗi lewru avril hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyi habuji moɗon ɗemgal Pulaar nda ɗum noon ma guidal torra jokkodiral kam États-Unis e tiyo won leyɗele oɗo saji min mbi wonde ko Amérique naɓe ɓe jiiɗa yaha toon sibabude hulde kisal men haburuji men international ma nawen toon to Sénégal ko ɗamina janggo kamɓe assemblée maɓe national ƴewtade dossier ji hono Moustapha Diop e kanko Salamata Diop haburuji men manawen toon kadi toon to Mauritanie e Mali ene wayno ko camion-ngaji kewɗi nana bloqué oɗo saha joni to nokku biyeteɗo Kadiana ɗum noon ko camion-ngaji ɗi kamɓe melnaɓe caɗiɗen oɗo saha joni sibabu midi ɗiɗon camion-ngaji ƴoftaki kuulal ngal ɓe dotti patugal ustude mbiwtede e toyeki camion-ngaji ɗum woni tituji men ɓurɗi wonde ɗo journal ma en gara jottoji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Joe Sar jaam hiire moon habaruji men e États-Unis tugnade ko ummi toon to département state ɗum affaire étrangére ene wayno ko kamɓe laamu Donald Trump ɓe wawi kadi ɓeydude oɗo saha joni liste leyɗele ɗe ganduɗa en Amérique naaɓe ene mbaja yo gustu jaali men toon walla hayso sene jaa toon e ɗiɗo ɗen leyɗele yonden to sibabude ko wiide oɗon communiqué awnaki ne waɗi caɗele ko patuɗe hen e kisal Amérique naaɓe wonande ɗeɗon leyɗele ɗeɗon leyɗele noon mbaɗaɗe ne wayno leyɗele nayyi Afrique naaɓe nani hen taw ko ɗeɗon leyɗele kadi ko kamɓe États-Unis ɓe mbi wonde ko wat boniyankoɓe walla fitinaji ne kewi toon e ɗeɗon leyɗele noɓe mbajuri yimɓeɓe ni ene wayno kene waɗi guila tolno ɗiɗaɓa ha tolno nayaɓo fawade e ɗeɗo leyɗe ɗeɓe limti donc ɗeɗo leyɗele nayyi Afrique naaɓe ko Burkina Faso Ghana Maroc ene wonde Ouganda ɗeɗo leyɗele nayyi ɓe mbi wonde ko surtout ko wayno Ghana tan ɓe mbino ɗum ko tolno muɗum ko ɗiɗo kono ne wayno Burkina Faso mbi ko tolno muɗum ko nayaɓo ɗum noon firti wonde ko toon to Burkina Faso ɓurno hulɓinade e wiide mabɓe hawnaki wat boniyankoɓe ne ɗamina kewi toon to Burkina Faso toon to Canada ene wayno ko janggo ñalawma nogas e jeetati lewru avril hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyyi kamɓe nogas e jeenayyi million Canada najo goto o wawata yaade pour suɓade député ji pour assemblée maɓɓe national ɗum noon ɗaminaki ene wonde temettati capannayyi e tato député ma cuuɓi ko caggal muɗum noon andete hol gonowo hol goto e ɗiɗo parti ji ɗiɗi ɓurɗi e oɗo wonde oɗo saaha yeeso parti mo libéral e parti kadi kamɓe conservateur ko nden andete holle goto e ɗiɗo parti ƴefto premier ministre tugnani hande ko radio France international haali hono kanko Marco Carney garɗiɗo parti libéral lomtiɗo kadi Justin Trudeau caggal nde Justin Trudeau premier ministre mo Canada démissionné ñande 6 lewru janvier kanko ɓurɗi ɗaminede maw gagne ɗiɗo woteji noon gari kadi ko caggal nde haareji walla haalluji walla caɗɗele gonɗe hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Canada surtout ko fati en kanko Donald Trump programme uji o ƴefti ɓeydude coggu frais douane gueɗe codetede taw ko gummoto toon to Canada walla gummoto toon to États-Unis ko wawi wonde fof ene wayno kadi caɗele ko jiiɗa ɗum noon kadi ko haalluji makko kanko Donald Trump wiide wonde ko Canada ene foti yentude États-Unis ɗum ɗo fof noon ko kanko Marco Carney kadi ko darti ɗum fewi Donald Trump e ɗum kadi ko hunde nde wuroni e Justin Trudeau donc haysindo kanko Marco Carney ene wayno ko omo hiisa wonde ko neɗɗo mo meeɗani wonde e laamu kono noon kono neɗɗo joguiɗo karallagal no fewi ko fati e ngaalu ngaalu ngu kadi sababude jangde makko ummade Harvard e jangde kadi ko Oxford o wawi kadi ardade banque mawɗi hawnaki sibabude ɗum ɗon ma wallumo kadi ma ɓeydu kadi hoolare Canada naɓe jogui wawde fewnidde ngaalu leydi Canada kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Joe Sar habuji men international guiɗirɗen ko toon to Sénégal ɗum noon ko siftinde tan ko ñalawma janggo 10h kamɓe assemblée nationale mo leydi Sénégal ɓe poti rendude toon pour suɓade gomuji bawde miccade e holno ɓeɗo ɗiɗo moyens ko andaɓe kam koye gouvernement Macky Sall gonno no leppi mumen no teddugal ɓuurete ɗum noon e tugnani hande ko Seneweb haali hono kanko Moustapha Diop e kanko Salimata Diop ene wayno ko ɓeɗo ɗiɗi puɗɗoto hen oɗo saha joni affaire mum ƴeewede pour ko fati caɗele ɗeɓe takka kamɓe yimɓe wonnoɓe gouvernement kanko ancien président Macky Sall ko fati e kalis mbiyanoɗo pour yo hutere ko fati Covid hitande ujunaji 2019 o ni holno bonnira ɗum noon ko janggo woni 10h ɓe pottata toon pour wawde ƴewde holno leefol
député dungal ɓeeɗo ɗiɗi koye ɓeeɗo ɗiɗi noon jeeya koye ministre ji joyi ɗi gonnoɗe gouvernement Macky Sall oɗo saha joni tuuma e wonde kañum koyemen en poti enquêtede ko fate kaalisaji oɗo covid 19 hande toon to Sénégal e tungnaɗi kadi ko radio france international habri hono tribunal surtout yenno goomu toppitiɗo ko fati enquête haalisaji biyeteɗi bonnama walla haalisaji ɗi ganduɗa ndewnaka lawol komi wiyata pôle judiciaire oɗo saha joni wayno takki biyeteɗo Sidi Diagne caɗele groupe Escaf télécom mo ganduɗa henna gaddunoɗo mabɓe kamɓe pôle judiciaire yo enquête caggal nde goto e ɓeeɗo e jeeyaɓe oɗo galle taw ko biyeteɗo jupiter kañum wonde wulliti jawdi oɗo compagnie roniraka no foti ronirede ko ɗum waɗi donc ɓe enquête oɗo saha joni kanko Sidi Diagne ɓe mbawi takkudemo po wonani lawol ko fate kaalisaji ɗin walla jawdi no foti ronirede hakkude kamɓe jeeyaɓe oɗo famille jupiter Diagne jeeyaɗo e galle o wi ɗon ko kanko wullitino wonde ko kamɓe jeeyaɓe famille fof ene wayni ko kamɓe ɓe potani ko fate doni ko fate oɗo compagnie ɗum noon e oɗo saha joni kanko Sidi Diagne tuma ken wona milliard uji 9 francs CFA no hutori taw rewnani lawol no foti ronirede ene wayno ko talata ɓennuɗo henne o nodda kanko Sidi Diagne caggal nde heɗade hono juge gardiɗo oɗo goomu ene wayno takkimo wi wonde ko alay saago enquête o continue oɗo saha omo tuma ken won milliard uji 9 taw ko francs CFA toon to Mauritanie e Mali tungnade journal biyeteɗo Madar ɗum noon bindaɗo ñande nogas joyi lewru avril ene wayno ko mbaji ken wona sappo e joyi camion taw ko Mauritanie jeeyi enen bloqué o wuuro wiyetengo Kadiana tungnade hande journal oɗo ko haali mbi wonde ko ɗiɗo chauffeur uji ene wayno ko caggal nde gari ha oɗon nokku ene wayno ko yimɓe dadiɓe malinaɓe dartini ɗumen enen bloqué ɗumen si babude wiide wonde ko kamɓe malinaɓe mbaɗi kuulal kesal kuulal ngal ene wayno ko wiide wonde ko eɓe ƴeewa joni ustude juusendi e toweki camion ngaji dewoyiji ɗon sugnade hande kamɓe ɓeɗo henno sofreɓe walla joom autoji ɗiɗo koɓe kaali mbi wonde ko haysindo ministre Mauritanie toppitiɗo ko fate gueɗe caggal leydi hono kanko Mohamed Salimol Merzouk o wawino arde toon to Bamako ñande 10 lewru avril o wawino kadi jokkodirde e gardiɗo leydi Mali kono ene wayno ko gargol makko toon hande nafani kamɓe hande ɓen toon bloqué e wiide mabɓe kadi ene wayno koɓe goni koye nokkuji toɓoji dartotako ko ñawuji kewɗi gonɗi ɗon surtout ñawuji parɗe e ñawuji ɓowɗi nana continue nan tampinaɓe kamɓe ɓeɗo wonɓe kadi e Bowol donc ene wayno ko ɗiɗo camion ngaji kadi e wiide oɗo journal hande e tugnade hande ko chauffeur mum kaali mbi wonde ko ɓe gummino kamɓe ko toon to Côte d'Ivoire ene wayno ko Mali ɓe dowruno ɗon tan ko transit pour fatude Mauritanie ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ɓeɗo chauffeur ɓe kadi joom camion ngaji ɗi ɓe mbaɗi langal huccinde ɗum e mawɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikhoul Ghazouani pour yo wawa wadde intervention beele eɓe ɓoccito toon to ngoɗo wuuro walla oɗo nokku biyeteɗo Kadiana ɗum noon e wayno ko wiide mabɓe kadi ɓe puɗɗima tampude ɓe puɗɗima ñawde ɓe puɗɗima kadi habde dartinede ɗon e ɗiɗon condition ngaji musɗi toon to Ukraine e tugnade ko hande radio france international ko habri hono kanko président Donald Trump e nder ko haali toon haade mo umma toon to Rome on o wi wonde ko président Vladimir Putin jaaɓi ha oɗo saha joni dartinde bombardement ji ɗi waɗata toon to Ukraine e kadi ene wayno ko hawnaki ɓe ɗamini ardiɓe ɗe leydi Russie e ardiɓe leydi Ukraine ma mbaw jabde fottude pour ko haaldude ko fate en jamde no dañira toon oɗon guerre gonɗo toon to Ukraine hande toon to Ukraine kadi tugnadi ko ummi toon to Moscou hono kamɓe armée russe ɓe mbi ɓe mbawi heftude leydi mabɓe ndi Ukraine naɓe keftuno ɗum noon ko nokkuji gonɗi toon to Kursk ɗum ɗo fof noon ari kadi ko caggal nde kanko Kim Jong Un no gardiɗo leydi Corée du Nord nde o haali lawol makko gadnol o wi wonde ko leydi makko kañum hoɗum neldino militaire uji walla dadiɓe toon to Russie wallude Russie naɓe haare nde woni contre Ukraine sifti ɗon tan e wayno ko nanodiral waɗino hakkude e kamɓe Russie e Corée du Nord e nder lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi e nogas nayyi nde ngal ɗo nanodiral a wino wonde ko leyɗe ɗiɗɗe fof ene wayno ko ene jogui ene ballodiri ko fate militaragal donc kala leydi janadi gondinima wallu ɗumen ko ɗum waɗi oɗo saha joni hono kamɓe Corée du Nord e konngol makko kanko Kim Jong Un
ɓe mbawi haalde mbiɗi wonde koye nen ɓe neldini militaire uji mabɓe toon to Russie wallude ɗumen e haare won goni contre Ukraine kono ene wayno ko kanko Vladimir Zelensky kadi o haalino ɗiɗon haalluji ene wayno oɗon saaha kamɓe Corée du Nord ɓe gonɗinano wonde ɗiɗon haalluji no goodi kono ene wayno ko e konngol makko kanko kanko Kim Jong Un ene wayno o jaaɓi wonde ko ɗum ɗon ɗum woodi ha hannde Zelensky kadi hoorem haali wi wonde ko famɗi fof 154 neɗɗo taw ko yimɓe jeeyaɓe Chine taw ko militaire uji kañumen koye mumen kadi nana Russie ene mballa Russie naaɓe haare mumen contre Ukraine ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ngannduɗa henna kanko Vladimir Zelensky omo continue omo haala ɗum kono noon Chine jaɓani ɗum e Corée du Nord jaɓani ɗum kono ene wayno konngol Kim Jong Un hannde ɓe jaaɓi wonde ko militaire uji maɓe ngarini toon to Russie militaire uji maɓe ngarini toon to Russie e ko kañumen kadi ko ɗiɗon militaire uji mballi hono kamɓe Russie naaɓe heftude Kursk bandiraɓe seeɗaɓe heɗotoɓe radio Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde waɗa ñalawma dimanche nogas jeeɗiɗi lewru avril 2019 en mbaali jaam ha jon koɗo on jarama